Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الأحبة، حضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ونسأل الله تعالى أن يجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، وأن لا يجعل فينا ولا منا ولا من بيننا شقيا ولا محروما، كما أسأله جل وعلا أن يجعلنا من أهل الجنة، وأن يجنبنا من النار وأهلها، إنه تعالى ولي ذلك والقادر عليه. ولا يخفى عليكم سبب هذه الجلسة في هذه الأمسية في هذا المكان الطيب العامر، في بيت من بيوت الله جل وعلا، ألا وهو مدارسة ومذاكرة فيما بيننا فيما يتعلق بأمور ديننا. فإن عنوان هذه الجلسة بمشيئة الله تعالى سيدور حول التشريف يقتضي التكليف، فمن حافظ وراعى التكليف كان عنده التشريف، ومن تساهل وتجاهل أو تناسى عن التكليف سلب منه التشريف. ونسأل الله تعالى أن يوفقنا إلى ما يحبه ويرضاه. Alay musidɓe julɓe tedduɓe, ɓaawo nde ɗo ardinande nde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ɓe ardinayno, hinde wi'e khutbatul haaja, ardinande fii haajuuji diina yam. Aray wi'uɗen suuɗaaki en, wirnanaaki en, ɓaawo oɗo muqaddima wi'eteeɗo khutbatul haaja, mo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ardinayno wonande haajuuji diinayankooji. Eɗen anndi oɗo khutba himo ardinore fii ɗaɓɓugol barki, ɗiɗo haajuuji wonaali naateede e muɗum. Eɗen toro Allahu tabaraka wa ta'ala nde o arkisata en waɗangol en barke nde ɗo jonnde, o nafira jonnde men julɓe ɓen fof ala wajhil umum, o nafira jonnde nden tawaaɓe ɗo ɓen ala wajhil khusus. Aɗa wi'uɗen unwaan nde ɗo jonnde e oɗo kiikiiɗe, oɗo nokku hannde, bismillahi ta'ala. Hiɗen eɓɓi e jiilor takko ko ko wiyetee at-tashrifu yaqtadi at-taklif. Ko ko wiyetee teddungal e teddineede, kala waɗanaaɗo ɗum, ɗum haray hino firti faweede goɗɗum. Teddineede ko aldaa e faweede, laysa min al ma'quli la shar'an wala aqla. Teddineede maa ɗum teddungal ko aldaa e faweede, haqqille jaɓaa ɗum, sariya on kadi jaɓaa ɗum. Neɗɗo kala waɗanaaɗo teddungal, hara yo anndu hino ɓaawo ngal ɗon teddungal ko wiyetee faweede goɗɗum. Si neɗɗo on no reenii kon ko o fawaa, sabu ngal ɗon teddungal, Allahu tabaraka wa ta'ala duuminana neɗɗo on ngal teddungal ngal o waɗannoo mo, haa o fawi mo ko o fawi mo kon, si o reenii ko o fawaa kon. Si tawii Joomi men waɗanii banii Aadama teddungal, neɗɗo on welsinike e ngal ɗon teddungal, o aynaali ko o fawaa kon fii ngal ɗon teddungal, haray teddungal ngal o waɗananoo ngal ko ɓooreteengal ittee. Haray non ɗo en naatu e yewtere nden, haanuɗen naatude taw faamude al mawdu, ko waɗi al hukmu ala shay'i ko juz'un an tasawwurihi, wano ulama usul wi'irta. Fii yaa ñaaw huunde maa ɗum yaa faamu huunde, ko yaa eto taw anndaa huunde nden ko honɗum woni nde si etoɗaa faamugol ko nde rimata ko. Haray ko ko wiyetee at-tashrif yaqtadi at-taklif, teddungal hino firti faweede, Wi'en haqqille wo diina wo hino fotti e tabitugol ɗum. Tawgol annahu amrun musallam, ko huunde nde tawata hinde jebbilaa, hinde jaɓaa, la yaxtalif fihi aqilan, marɓe ɗiɗo haqqil ɗiɗo lurrataake fii ɗum ɗo. Si en waɗanii ɗum misaal, en taway Allahu tabaraka wa taala holli en ɗum nokkeeli ɗuuɗuɗi, wondema kala ka o waɗani neɗɗo teddungal, haray ngal ɗon teddungal no woodi ko woni iwtirde ɓaawo maggal ara, ɗum hino wi'ee faweede. Ndee ɗoo faweede haray ko nde addinde ko e nde reenu teddungal ngal. Ko nde reenirta teddungal ngal, ko si tawii nden fawande ɗon reenaama, aynaama, teddungal ngal duumoo tabita. Si tawii fawande nden yeebaama, wattanaaka haqqille muuɗum, teddungal ngal ɓooree e neɗɗo on. Ɗum si ulamaa'u tarbiya wa suluuk ɓe wi'i, at-tashrifu yaqtadi taklif. Faman hafada wa ra'a at-taklifa dama indahu at-tashrif. Wa man tanasa aw tajahala wa taghafala an at-taklif suliba minhu at-tashrif. Ɗum ɗo, ko ɗum ɗo woni sunnatullahi ta'ala fi kawnihi. Ka tagoore makko kanko jalla wa ala, ko ɗum ɗo woni laawol ngol o wallini enen kadi ga, ko ɗum ɗo woni ko wallinɗen hakkunde men fii no ngurndan men en yaara. En waɗanii ɗum misaal seeɗa ɓay no gasa hara no wirnanii haqqille yimɓe seeɗa. Wi'en at-tashrif yaqtadi at-taklif. Nadribu lahu amthila li yataqarraba ila al-adhan. Wa bil misali yattadiqu al-maqal. Waɗanen ɗum mise seeɗa, fii yo ɓattano haqqille ɗen ko waɗi ko misal ɓallata ko woɗɗi. Ino jeyaa ko ɓannirten ɗum aduna ka wonɗen ɗo, addo en yahude ka Allahu tabaraka wa ta'ala, woni si tawii neɗɗo ɗettaama ɗo e golle, wi'en e nokku golleteeɗo wi'eteeɗo société, udditaaɗo fii golle, neɗɗo on ɗettaama toon, himo mari njoddi. Ndii ɗoo njoddi makko e ɗee ɗoo golle makko waawugol golle ɗen, waɗanii mo tashrif, embaucheede e oo ɗoo nokku, waɗanii mo tashrifu teddungal, soodeede otowal kesal o jonne, o jinndira fii oo ɗoo société no oo ɗoo yahira yeeso. Si oo ɗoo gollii ɗoo, haa o wattaama yoɓeede, o wattii heɓude seeɗa, o yeggitii ko wonaa yoɓireede ko fii gollangol oo ɗoo société, o yeggitii ngal otowal ko o jonniraa ngal o waɗanaa carburant, tawi ɗi fof regilaa wattaa e juuɗe makko, wonaa fii ko kanko, ko fii ko woni gollude ɗon. O accii dawde golle, o wattii waalaade haa o ñalla, ɓay mo mari mbuuɗi seeɗa, o wattii ñaamude wooɗuɗi ɗin, o wattii ƴettude otowal ngal, dogira golleeji makko ɗin, acca dogirde golleeji société on. Haray hiɗen anndi soodugol otowal ngal jonna mo, o jinndira ngal haajuuji société on, o jinndira ngal haajuuji makko ɗin, ɗum ɗoo ko tashrif. Kono si o accitii golleeji ko ngal soodiraa fii muuɗum kon, o wattii ngal dogirde haajuuji makko ɗin, wonaa ɗum soodi ngal, haray ko waɗanaa kon ko tashrif, kono ko ɗaɓɓiraa yo dogir otowal ngal kon woni taklif. So yeebii oo ɗoo taklif, haray ko honɗum woni battane oo ɗoo tashrifu ka men enen yimɓe ɓen? Su'al. Si neɗɗo on jonnaama ngal ɗoo otowal e oo ɗoo usine, yo gollu, otowal ngal no lanndii, ngal doga fii yo usine on gollu, e wanaa taxi ngal waawata ɓettaneede e golleeji maggal, golleeji usine on. O watti accude dogude ko otowal ngal soodiraa fii muuɗum kon, o watti dogirde haajuuji makko ɗin ɗum, o sunna carburant on e haajuuji makko, o acci dawde fewndo o watti haani dawde, o watti tippaade hara ka woowi tippaade siwaa. Jooni o jokki haajuuji makko ɗin hakkunde makko e jon oo ɗoo société, e ngal ɗoo teddungal, ngal ɗoo otowal ngal o soodaa o jonna, haray ko honto fokkiti si wonii seeɗa? Haa jooni haray oto on ko yo heddo e juuɗe makko, o loowane carburant no jokka no faalira o, kaa ko honɗum jokkata ɗon? Ko yo yaltine golle, oo ɗoo tashrifu ittee e juuɗe makko, otowal ngal ittee e juuɗe makko, o wona hannde kadi mo aldaa e golle, mo aldaa ko waɗɗee. O waɗi otowal ngal ko ngal tashrif, ko o jonniraa ngal ko li taklif. Si o waawaali noon waɗde tashrif, yimɓe tedduɓe, haray tan yeggi ko hannde wonɓe e dow leydi ɗo ɓen wonaa ɓe ndaarireede gite, ko ko wiyetee peewal e tamow. Ko ɓe yimɓe wiyeteeɓe yimɓe sunna, hay si ɗum wonaa ɓe ma. Ko ɓura ɓanjinoreede ganndal e needi gollitirgol ko janngi ko yimɓe sunna, hay si tawii ɓe jaɓaali waɗde ɗum, kono yawtunoo ɓen ko ɓen wonnoo ɗum. Haray tan yeggitu kadi ko halkunoo Banu Israil, ko tawgol sariya mo Joomi men wallini on, ɓe sennday mo, ɓe fecca mo hakkunde jiyaaɓe ɓen. Sariya waalanoo woɓɓe, o dogani dow maɓɓe, o waaloo hara o dogataa e dow woɓɓe. Kala ko wallinaa wi'aa fii julɓe ɓen fof, yo julɓe ɓen fof o rewa senngo ley muuɗum. Haray hiɗen anndi sifa ɗum ɗoo, oo ɗoo balbal e oo ɗoo fawda ka diina Islaamu wowletee fayda hannde ko enen tun heddori sifa ɗum. En anndi Nelaaɗo on alayhi salaatu wassalaam, o ƴetta konnge maɓɓe kamɓe ɓe ñentinten ɓen sahaabaaɓe ɓen, ɓe wi'i, si Nelaaɗo toolinoke hino maakande men diina, men jooɗoto ka anna ala ru'usina tayr, kama fi musnad al-imami Ahmad an al-Barra bun Azib radiyallahu anhu. Ay nay ko colli jooɗii e hoore maɓɓe ka ɗoftagol. Imaamu Malik rahimahullahu ta'ala ɓe maaki, hiɓe janna hadis ka juulirde Nelaaɗo yaare fiɗɗiiɓe laabi 16, teddingol maaku Nelaaɗo wata tagirɓe, ɓe muññi haa ɓe joofini hadis on, ɓe mbi ɓe ɗaɓɓiti tawi ko yaare woni ɓe fiɗude. Haray ɗum ɗoo ko hollata en ko neetagol wondude e Qur'aana e Sunna. Si ɗum hino wowleede, Joomi men wi'i, "Wa idaa quri'a al-Qur'aanu fastami'uu lahu wa ansituu la'allakum turhamuun." Ko ɗon ɗum woni ko yurmeende Joomi meɗen nden kippotoo. Ndee ɗoo yewtere meɗen at-tashrif yaqtadi taklif. Hara sikke woo alaa, Joomi men tabaaraka wa ta'ala o waɗanii en teddungal ɗuuɗungal, misal ngal waɗuɗen nanen ngal, si ngal tinndinii goɗɗum, ngal tinndinay wonndema mo jonnaama neema fii huunde, so o yeebii nden ɗon huunde, on neema no haani iwde e juuɗe makko. Haray si en waɗanii ɗum mise ka aduna ɗoo, en yi'ay haqqille ɗen no jaɓi ɗum. Kono non si en hootii ɗum ka Allahu tabaaraka wa ta'ala, en taway ɗum kadi ko ɗum Joomi men woni ko dogini e dow tagoore makko nden. Si en ndartii wano Ibliis, la'anahullah, Joomi men teddinno mo haa ka teddungal haaɗi. Nde Joomi men tagi Ibliis, no jeyaa e teddungal ko o waɗannoo mo, teddugol mo watta hakkunde malaykaaɓe tedduɓe, watta mo e rewooɓe Allahu tabaaraka wa ta'ala. Haada tashrifun ayyama tashrif. Tawgol Joomi men wattii ma e jiyaaɓe rewayɓe mo ɓen. Kono nde Ibliis waɗanaa oo ɗoo tashrif, hiɗen anndi jokkituno oo ɗoo tashrifu taklif. Ngal ɗoo teddungal ngal Joomi men waɗani Ibliis, hari no arde ɓaawo maggal ko wi'etee fawannde. Nden ɗon fawannde wonnoo, "Usjudu li Aadam." Sujjanee Aadama on fow mooɗon, sabu ɗoftagol Allahu tabaaraka wa ta'ala teddina ben men Aadama. Ibliisa nde tawnoo waawaali reenude taklif fawaaɗo on e dow oo ɗoo tashrif, haray ko on wonnoo battane on ɗon tashrif mo Joomi waɗannoo Ibliis. Ko ɓooreede mo e juuɗe makko ittee, o tippinee, o wona neɗɗo huɗaaɗo pottinaaɗo yurmeende. Haray ko wano non, e ko wona Ibliis, si en ndartii Qaaruun, ko okkanooɗo jawdi ko ɗuuɗi. O fawaa e ndin ɗon jawdi, ɗoftorgol ndi Allahu tabaaraka wa ta'ala rewira mo ndi. Waɗa e mayri ko Joomi men faalaa kon ɗoftoo Annabi Muusaa. Nde o bewiri sabu jawdi ndin, o salii daraade ko takliifu on fayno kon fawannde nden, o jokki tashriifu on tun, wattane neemaaji ɗoo waɗananoo ɗin, ko ɗeɗɗugol mo mutinɗinna mo e jawdi makko ndin fof ka nder leydi. Nelaaɗo ɓe maaki o seerataa himo tippoo haa ñande darngal darii, haray mo hunaade. Haray ɗen anndi hokkeede jawdi ko tashriif. Kono kala ko banii Aadama waɗanaa, yo faamu haray waraa'a haada tashriif taklif. En jogitike oo ɗoo qaa'ida, En faamii mo, en foototo piiji ɗuuɗuɗi. Si oo ɗoo majjii wirnike e haqqillaaji meɗen ɗin, haray piiji buy bonira en, hara en anndaa. Ko ɗum si tawii Allahu tabaaraka wa ta'ala o yeetike en ɗum e nokkeeli ɗuuɗuɗi, o wi'i en enen ɓee ɗoo yimɓe, o waɗanii en neemaaji ɗi tawata, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ɗii ɗoo neemaaji ɗi o waɗani on hiɗi ɗuuɗi, so on limii ɗon waawataa anndude no ɗi foti. Ko wano non kanko Allahu subhanahu wa ta'ala o wi'i, alam taraw anna Allaha sakhkhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi wa asbagha alaykum ni'amahu zahiratan wa batina. Neemaaji makko ɗin, o yuppii ɗi e dow mooɗon yuppugol kene e gunndoo, jemma e ñalorma, en waawataa yonndinaade gaa e neemaaji Joomi meɗen ɗin tarfata ayni. Haray si ɗum ɗon timmii, haray annden ɗii ɗoo neemaaji ɗi fof majji, haray hino jokki ɗi ko ko wi'etee at-taklif. Ko honɗum woni on ɗon at-taklif? Karamokooɓe ɓen ɓe wi'i ko piiji tati. Ɗin ɗon piiji tati, ko ɗi reenirtee ko piiji nayi. Sen okki darɗo on haqqille ɗen e noppi ɗin, ko ɗii ɗoo faalaɗen yewtude. Si tawii le neka konngol e wattugol haqqille mum ngol alaa, ɓe wi'i si neɗɗo neeɓii ƴoogude ko neeɓi ƴoogude woo, si ko loonde hippiinde o woni waylude e hoore muuɗum, o yi'ataa natiija yangi makko. Ko waɗi Allahu tabaaraka wa ta'ala ko wi'i nafitoray ko yewtetee, ko liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Ko on mo tawata o jonnay yewtere nden haqqille ɗen, hara himo tawni kadi ɓernde maanditotoonde nden. Ɗum ɗon si heɓike, ko ɗii ɗoo faalaɗen yewtude bismillahi ta'ala. Woni en faami jooni at-tashrifu yaqtadi at-taklif. Kala aynuɗo at-taklifu on, dama lahu at-tashrif. Kala yeebuɗo taklifu on, suliba minhu ko ko wi'etee at-tashrif. Si en waɗii ɗum misal gootal hakkunde me'en, enen resuɓe rewi e dewgal ɓanndi maa wonde e dewgal, mino anndi si neɗɗo yehii ƴamii ɗoo sonnaajo ka galle mawɓe mu'um, ɗoo ɓe fof no anndi ko sonnaajo haani waɗde e galle moodi mu'um, o jombii mo, o addii mo, o honnii mo e galle makko ɗe o darni. Ko tawata ñaametee no woodi, ko yaretee no woodi, kuuran no woodi, ndiyan no woodi, ko hatonjinta nawnaare si yani, o darante fii mum e ko yaadi e mum, e ko yaadi e mum, ɗum ɗoo fof himo aynanaa, mimma la shakka fihi anna hada tashrif. Ɗum ɗoo ko teddungal. Haray kadi kanko oo ɗoo sonnaajo himo faami ɗemnan, no woodi taklifaatuuji fawiiɗi e makko e dow ngal ɗoo dewgal, fii yo duumo e oo ɗoo neema mo naadaa e muɗum. Ina jeyaa e taklif mo fawaa kanko oo ɗoo sonnaajo, nde o waɗanaa oo ɗoo tashrif, o waɗanaa dewgal, o waɗanaa beera, o addaa ka moodi makko, o honnaa e suudu, piiji ɗin fof no timmi, bismillah. No woodi taklifu jokkuɗo mo e ɗum ɗoo, woni nanugol e jaɓugol wonande o adduɗo mo jokkini mo e oo ɗoo neema. Si tawii o arii e nder oo ɗoo neema, ñaametee no woodi, ko yaree no woodi, suudu no woodi, ko lanndii woo bismillahi no dareede no woodi, no jitteede, no regleede, no waɗeede haa timma. So wiyaama waɗ, o wii o waɗataa. O innaama accu, o inni mi accataa. Inni ko honɗum waɗanɗaa, o wii mi kewi. Inni ko honɗum, o inni mi anndaa. En anndi ɗum ɗoo, haray ɗii ɗoo konnguɗi e ɗee ɗoo golle makko, haray aynaali taklifu oo ɗoo tashrifu ka. Ka haray reeni. Jooni si ko nii o woni naɓirde, ko haa honde tuma o duumotoo e oo ɗoo tashrifu, oo ɗoo neema mo naadaa e mum? Juutay. Juutataa. Jooni moodi makko nodda addunooɓe mo, ɓe joɗɗina mo, wowlana ɓe ko ɓe nanata, ko ɓe faamata kadi, ɓe tawa kadi ɗum ko goonga. Ɓe yeetoo mo, sa yiɗaa wonude, haray o ko wonirtee ko naa ko jogiɗaa ɗoo ko. Ko huunde kaari e huunde kaari dewgal waɗirtee. So wii mi waawataa ɗum, haray ko ɗum hikkata ɗon, ko ɗum o yahi. Yalta e mum kaa. Addoya goɗɗo goo jaɓoo waɗde ɗum, o wona ɗon. Ɗoo noon ko nii enen en jaɓataa si en waɗanii yimɓe ɓen tashrif, en fawii ɓe ɓayri li kulli tashrifin min taklif, ɓe yeeba on ɗon taklif wonɗen e maɓɓe e dow mum. En jaɓataa ɗum. Taa en jaɓe. Wata en tankino Joomi men waɗanay en teddungal ngal o waɗani en ngal fow, Ko fawa en wa ko fawi en, wi'en en waɗataa ko wi'i en kon, neemaaji makko ɗin kadi heddoto e juuɗe men. Ɗum non haray hakkille jaɓataa ɗum, ɓayri ko jonniraa en hakkil ko ko faamee. Ɗii ɗoo neemaaji ɗi Joomi men tabaaraka wa taala waɗani en, ma'nawiyatan wa hissiyatan, goɗɗi ɗin hara ko en faamuɗi, si ɗen mari faamu, goɗɗi ɗin hara ko en yi'uɗi meemen, tawi en anndi. Oto ko tashrif hissi, moto ko tashrifu hissi. E ko yaadi e muuɗum piiji ɗuuɗuɗi tawata neemaaji mum ɗa renti ɗi. Goɗɗi ɗin neema ko ko wiyetee cellal ko ma'nawi. Kono hay a anndi an tigi, si ɗa seedi fuy alaa mo muusude, aray ɗa neemi. Wala alaa ɓurɗo ma neema sina jogiiɗo cellal wanngal jogiɗaaka. On non ko ka. Jooni non ɗii ɗoo fof ko ɗum si Joomi men o wi'i, "Afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un." En jaɓanaa hay gooto aduna ɗo en naatu mo e teddungal, o waɗa e ngal teddungal fijilaaru wonde ka. Jooni men wi'i tan, sikku mi tagay on, mi adda on e ɗee ɗoo galle ɗe mi waɗi piiji fow, mi addi on e mum, mi teddini on teddungal timmungal, wata on sikku on waɗay ɗon fijilaaru yaade. Ko faala ɗon kon kadi duumoo, ɗum kadi wona ko continue. Ko ɗum non wiyetee at-tashrifu yaqtadi at-taklif. Jooni non ɗii ɗoo neemaaji haray ɗe rentiti. No woodi hissiya, no woodi ma'nawiya. Ma'nawiya woni kal iman, kal islam, as-sihha wal afiya. Ɗii ɗoo ko ni'ma ma'nawiya. En so'ali marɗo hakkil fof maa ɗii ɗoo ko neema. No woodi ɗi tawata ko so'eteeɗi maddiya, ɗi tawata meema yi'a, neema on an tigi, jawdi no yi'a e tashrif no tawata ko hissi, a meema yi'a. Ɗii ɗoo fow Joomi men tummbindirantaa en ɗii ɗoo fow, tanƴinoɗen en yeebay ko fawi en kon e ɗii ɗoo, heddoɗen e ko waɗani en kon, fii muuɗum waawataa wonde. Hino jeyaa e ko Joomi men fawi en, fii ɗii ɗoo neemaaji ɗi o waɗani en, piiji tati. Ɗin ɗon piiji tati ɗi o fawi en, ko waaweten ɗi reenirde hara en bonnaali ɗi, haa neemaaji ɗin iwa e juuɗe men ko piiji nayi. Woni piiji jeɗɗi awa. Fii hoy tato e koy Joomi men tagi en, addi en ɗoo koy fii yo en timmin koy. Neemaaji ɗi o waɗani en ɗin, takliifaaɗuuji muuɗum ɗin hino mooɓi piiji tati tun e nder ngurndan. Ɗin ɗon piiji tati ko waaweten ɗi mooɓirde ko piiji nayi. Piiji tati arani ɗi Joomi men fawi en ɗin woni ko tahqiqul ubudiyya lahu jalla wa ala. Ko ɗum so o wi'i, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Takliifu arano mo fawi en on e ɗii neemaaji ɗi o waɗani en, ko en timmin dewal makko ngal, laɓɓinanen mo dewal. Woni takliifu arano. Takliifu ɗimmo on ko tahqiqu manajil khilafati fi ardihi. Ko yimɓe ɓen etaade daroo timmina darannde wi'eteende nden lontondirgol e kaa ɗoo diina, aduna on heddoo wondude e diina haa ñande darngal ngal. Ko ɗum si Joomi men o wi'i, "Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa." Ina jeyaa e takliifu ɗimmo mo Joomi men fawi en, tahqiqu manatil khilafa fil ard. Etagol en timminen ko ko wiyetee lontal ngal Joomi men wi'i waɗay ka dow leydi ɗoo ngal, lontondiray ngal diina heddoo. Salisan wa akhiran, e ɗin ɗon taklifaatuuji ɗi Joomi men tagi en fii en timmin ka dow leydi ɗoo, woni tahqiqu manatul qiyami fi maqami nubuwati alayhi salam, fi maqami nubuwa, fi maqami niyabati nubuwa. Woni etagol waawugol timmina daragol waawa lontagol ronditoo rondannde nde annabaajo on rondinoo nden haa iwi ɗoo, ɓay annabaajo goo artataa ɓaawo. Waawugol en daraade ronditoo ko Nelaaɗo rondinoo kon, hara naayɓe maayu ɗum maaya yahora, no sahaabaaɓe rondornoo non, taabiina rondi ari, ari haa tawi en. Kanko ka dow leydi ɗoo won ko ɓe fawanoo kon e rondagol ɗum, ko ɗum haray o fawaa haa ñande darngal nden. Ko waɗi diina haanaa daraade, mura ka dow leydi haa darngal daroo, awa le annabaajo goo artataa ɓaawo Nelaaɗo on, awa ko hombo ronditotoo fii ɗum, fii wata ɗum daama, ɓay annabaajo goo artataa sinaa en. Hay e gooto sinaa en. Idan tahqiqu manat, timmingol maqamu, bi maana niyabati nabi alayhi salatu wassalam, waawugol lontagol Nelaaɗo, wano ɓe wi'iri non e suratu Yusuf, "Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani." Waawugol timmingol ɗii ɗoo tati woni hoore ko addi en ka dow leydi ɗoo, ko ɗii ɗoo Joomi men fawi en batte ɗii ɗoo neemaaji ɗi o waɗani. Si en faamii non ko gootun e ɗii ɗoo tun ayneten, ɗii ɗaa ɗiɗi ɗi accuɗen ko ɗin ɗon yeebata ko daraniɗen kon. No wano haqqeeji Joomi meɗen ɗin e haqqeeji jiyaaɓe makko ɓen. Sa reenii haqqeeji jiyaaɓe ɓen, a yeebii haqqeeji Joomi meɗen ɗin, haray a bonnii. Sa reenii haqqeeji Joomi meɗen ɗin, a yeebii haqqeeji jiyaaɓe ɓen, haray kadi a bonnii. Ko maa timminen ɗii ɗoo tati non. Ɓe wii non ko neɗɗo waawata reenirde ɗii ɗoo tati, al ubudiyya, wal khilafa, maana tahqiqu manati niyabati anin nabi alayhi salatu wassalam, daranagol ndewal ngal, daranagol lontal ngal, lontagol Nelaaɗo ngol, e ko ɓe acci ɗoo kon e diina, ɓe wii ko piiji tati neɗɗo, piiji nayi neɗɗo waawata reenirde ɗi. Aranun ɗum woni etagol mo fotti ko, tajannubuhu al fudulul arba'a. O eto o fottitoo ko ko ɓe al fudul. Karamokooɓe no inna ɗum al fudulul arba'a. Woni piiji ɗi tawata ɗin, asli majji ko sellugol, ɓurtingol ɗi no haɗa. Woni fudulul kalam, wa fudulun nazar, fudulun nazar, wa fudulu al akl, wa fudulun nawm. Ɓe wii ko ɗii ɗoo piiji nayi neɗɗo fottitotoo e mu'um ɓurtingol kala e majji, o waawa reenude ɗii ɗaa tati. Kala mo yiiɗaa gootun e ɗii ɗaa tati yeeborii mo, haray ko gootun e ɗii ɗoo nayi addii mo yeeborde, o reenaali, ko ɗin tawoyi koy too tati. Woni aranun ɗum, woni neɗɗo on rentoo ko ko wiyetee fudulun nazar, fudulun nazar. Ndaarugol ko ɓurti. Ndaarugol ko mari haaju e mu'um, ndaara ko alaa haaju e mu'um. Ko ɗum si Joomi men o wii, "Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim." Gite ɗen ko haanuɗaa ɗe ndaarirde ko yer haaju maaɗa on. Kala ko wanaa haaju maaɗa ndaarugol ɗum ɗon, ko fudulu wiyetee. Ko ɗum si tawii karamokoojo gooto e yawtuɓe, kono Imaamu Zahabi jantori ka Siyaru A'lamin Nubala, e maaki neɗɗo meeɗi yawde hiwroo mo ka makko, o ɓannani ɓe ñaamugol, jaka ka o yehi addoygol ko ñaametee kon, tawoya neɗɗo no ndaarude e nder suudu ndu, ɓay ɓe ɓanni hiɓe ñaama, koɗo on inni, "Ya Sheikh, law tasamahtum wa salahtum hadha al-kharq la kana afdal lil makan." O wii, si tawno on jaɓiino hara sattataano e mon, mettataa on, on wattiino hakkillo, on uddii nde yolnde tufiinde ka suudu mon ka, ɓurayno moƴƴude suudu ndu fii ndiyan kaayay lanɗa. Hada innama qalahu min babi an-nasiha wal islah. Karamokoojo on inni mo, subhanallah. Ko ɗum addu maa ɗoo ndaarugol ko hollanaa e ko a hollaaka? An ko honno yiiruɗaa nde yolnde wonde ka kammu ga? Min miɗo e nduu suudu duuɓi 40 haa hannde mi yi'aali nde yolnde, mi ndaaraali ton. Min hoɗuɗo ɗon haa hannde mi anndaali yolnde no ɗoo, mi ndaaraali. An a naatii ɗum jooni jooni a yiyanii lan yolnde wonde kadi ka dow kammu ga. Ko ndaarugol ko mi jogii kon addu ɗoo. O wii, ndaaru ko jonnoɗaa kon ñaamen, sa gayni yahaa, ɗum ɓuri moƴƴude e maa. Nani ko ɗum ɗo wiyetee fudulun nazar. Hannde ko hombo waawi koɗaade goɗɗo ka suudu mum, o yalta, o ronka waawde fillaade ko on jogii kon fof, ka o acci mo ɗo? Hombo? Naata e suudu goɗɗo, o werne, yalta, tawa a waawataa sifaade ko o mari kon nder ɗon. Hombo waawi? Si no nder ɗon a naaray, si o yaltii kan, hara a hetti hoore ma. Ɓee ɗoo non ɓe wi'i, min gila mi wonɗo mi yi'aali nde yolnde, mi wattanaali hakkille nden. Ɗum ɗoo hino wi'ee fudulu nazar. Ko fi fudulu an nazar. Bi maana fudulu nazar woni ndaarugol ko ɓurti. Heeferɓe ɓen hino anndi ɗum moƴƴaa e meɗen, moƴƴaa e diina meɗen kan, ko ɗum si ɓe addani en kala ka yeebeten darɗe meɗen ɗen. Neɗɗo wi'aaɗo, "Fal yuhafiz ala fuduli nazar." Oo ɗoo si soodi télévision joɗɗini, mo waawi reenude fudulu nazar? Neɗɗo connectiiɗo e internet e ɗii téléphone ji, mo waawi eɗɓude yer ko o ndaarata ko? O waawataa. Jooni non fii wata waawu reenude ko reenantama ko tagiraɗaa fii muuɗum kon, ɓe jonnete kala ko ittetee ɗum, hay si tawii hara on haɓataa. Waɗi si ɓe ƴettii ngeli maa, ɓe ƴettii pinkaaje, ɓe darike ɓen nii, ko maa laaron tooñe ɗen feeñay fof yiya. Forcé ɓe ɓe yiyay. Kono si ɓe ƴettii ɓe jonniima, tawi a alaa diina reenay kama howa maa, yer ko waɗataa e kala ko waɗataa, haray hannde kadi si ɓe waalike toon ɓe fowtike, haray aɗa waɗde ko welata ɓe ko. Haray ɗum ɗo hino jeyaa e ko julɓe ɓen haani wattande haqqil, ayna ndarɗe muuɗum e yer ko ndaarata. Nelaaɗo alayhi salatu wassalam ɓe maaki, neɗɗo si yalti no yaha, yo ndaaru yer haaju makko on. Si gite ma yani e ko tawata haaju ma alaa e ɗum a haana ndaarude, ɓe maaki isrifu basara. Suru gite ma, suru gite maɗa ɗen ndaara ko haanɗa ndaarde. No woodi ko julɗo ndaarata tawata, si o jogii ndaarugol ɗum o ɓantaaki haa o maayi, o gaynata ndaarde. Neɗɗo wallinɗo ummahatul kutub, ummahatul sitta. Hay wootere o heɓaali ndaarande minal alif ilal yaa haa gasi. O ko honɗum waɗata télévision kon haa? Kono mari ko ndaare ko ɗuuɗi haa jooni fuɗɗaaki taw ko haani ndaarude ko. Si o ndaaraali noon ko haani ndaarude ko, ko maa o ndaara goɗɗum ko, kaani mo jonna ko ndaara. Defte no waali, binndi no waali, janngugol no waali. Si a ndaaraali ɗum ɗon, a ɗaɓɓii téléphone ka ndaara, a ɗaɓɓii ka connexion a ndaara, a ɗaɓɓii télé, ko télévision a joɗɗini, a ɗaɓɓii antenne a fempi yaasi, pooɗanooma kala ko faalaɗaa, anndi an a eɓɓa eɓɓugol yer ko ndaarataa. Ko ndaarugol haa ka mettuma o, itta ɗon ɓanna nokku goo kadi. Ndaara haa si ɗo bedditiima gortina, ɓanna nokku goo kadi. Ɗon goɗɗo no waawma sutinde dottu ko ndaarataa ko. A waawaa, o waawaama dottande ɗum. Ɗum ɗo noon hino jeyaa e huunde aarnde nde neɗɗo aynata, o waawa aynude ɗiya tati ɗi jooni men. Tawi en fii oo ɗoo neema mo waɗani yo ɗum e juuɗe meɗen. Ɗimmum ɗum woni fudulu kalam. Neɗɗo o reenay ko o wowlata kon, o wowla yer haaju. Kala ko haaju makko alaa e mu'um, o deƴƴa e mu'um. Bal min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Kala ko laawol makko alaa e mum e haala, hara o wowlaali ɗum. Si neɗɗo on jogike ɗenngal mum ngal wowlaali ɓuri yer haaju on, ko heddii kon fof haray mo mari ka o waɗa. Ko waɗi julɗo no mari ka wowla. Joom men hino fawi mo, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Neɗɗo fawaaɗo wa da'wa, fawaaɗo wa, no fawaa e dow makko hidayatul bashariya, hino fawaa e makko islahun nas, o hino jiɗi ko wowlete. O alaa ko wowle, hara ko ko tawata si o wowlii, no haani ka o wowla, ɗum no woodi ɗon ngal. Kono si o tertike ɗum ɗon, o naata e piiji goo ɗi tawata o haanaa naatude e majji, o haanaa ɗi wowlude, o jumpa e majji. Imma o jokka fii piiji aduna, fii teleeji, maa fii politikji, maa fii tippilol, maa fii ballon, maa piiji ɗi tawata o alaa nafoore mum aduna, o alaa nafoore mum laakara. Julɗo haanaa wonde nokku ka tawata o alaa nafoore aduna ka o woni ɗon, o alaa nafoore laakara ka o woni ɗon. Haanaa wonde e o ɗon. No woodi noon piiji ɗuuɗuɗi ka neɗɗo wonata e julɓe ɓen, hara ɗon si a lanndike mo, ko ɗum heɓataa ɗo ka diina ma, o innataama ko ɗum ɗo. Si a inni ko ɗum heɓataa ɗo ka aduna ma, o innataama ko ɗum ɗo. Hara kadi himo wakkili wonde ɗon ɗum e yonde. Wala men ɗum misaal. Lanndoɗen neɗɗo si jooɗike ndaarugol ballon. Si o ndaari haa o gayni, ko ɗum heɓata ɗon ka diina makko, ñande darngal honɗum o nafitorta ɗon? Ka aduna makko haray ko ɗum o ɓeydi ɗon? Ha? Naa ka aduna o nafitori, wanaa ka laakara o nafitori. O suusataama wiide baraaji no e ɗum ɗo, o suusataama wiide kadi bakkaatu alaa e ɗum ɗo. O suusataama. Waɗi Ibnu Abbas, nde o wi'uno, nde o lanndano haram, Ibnu Abbas, goɗɗo ari wi, "Miɗo lannda ma fii al-ghina wal musiqa." E hajju mum no waɗde ɗo, waɗde fawa. O wi, "Ko ɗum woni ñaawoore heɗitagol musique?" Ibnu Abbas wi, "Kon ko lanndiɗaa mi ɗon, an a anndi ɗum? Musique ñaawoore mum heɗagol ɗum, an a ɓuri mi anndude ɗum, maa en fota ɗum." O wi, "Mi anndaa ko ɗum si mi lanndi." O wi, "A anndi." O wi, "Mi anndaa, mi anndataa haa mi gayna mi lanndo ma." Ibnu Abbas wi, "Wi miɗa anndi." Ɓe pooɗondiri ɗon haa jooni, tawi wanaa jaabagol ngol few. Ko yo suka on jaɓu taw no anndi ɗum. Suka on salii hino anndi, ko ɗum lanndani. Ibn Abbas wi'a jooni, accu mi holle ɗa anndi. O wi'i awa. O wi'i si a jooɗike a heɗike musique on haa a gayni. Ñande darnga, si Joomi men addii ma darnii, o wi'i, "Wa nada'u al-mawazina al-qista li yawmi al-qiyama, fala tuzlamu nafsun shay'a, wa in kana mithqala habbatin min khardalin atayna biha, wa kafa bina hasibin." So darniima ɗo, imo addude kala ko gollunoɗaa, kala ko ndaarunoɗaa, kala ko wowlunoɗaa, kala ko heɗinoɗaa. O wi'i o accataa hay huunde, si o darniima ɗo, o ƴettii julde ko juulaynoɗaa kon. So o ƴettii ɗum, o waɗii e beɗo. So o ƴettii korka, kono noon beɗo kadi o fawata ka, suka o hii. So o ƴettii ko janngaynoɗaa Qur'an, kono noon beɗo ɗon kadi o fawata ka, suka o hii. Wo si o ƴettani mo musique ko ɓurnoɗaa heɗaade kon, wowlanii lan ko on to fawata ɗum ɗon. Ɗum ɗon wowlantaa. Si tawi o wattiday e julde nden, mbi'a o wattiday e julde nden. Si o wattidataa e julde nden, wowlanaa lan honto o waɗata. Hay ko annabori hawkataake, maa wooda ka waɗa. Ko honto o waɗata? Hay jooni mo ƴettude o waɗa. Wonaa ɗo, mo ƴettude o waɗa. So o ƴettii musique kon, ko heɗiɗaa musique kon, wowlanii kon to wattata ɗum. Ka hoore julde, ka hoore korka, ka hoore Qur'an, ka hoore hajju, ka hoore zakka, ka hoore ko ɗon o fawata musique on. Suka o wi'i, "Haasha wa kalla ya Ibn Abbas." O waɗataa ɗum ɗon. O wi'i, so o waɗaali ɗon, honto o waɗata? Ka o hawkay? Wo o hawkataa. Wo a wonnan honto o waɗata? Wo la shakka annahu yada'uha fi sayyi'at ya Ibn Abbas. Wo kaka boneeji o ko woyta ɗum. Wo ko min no wowli ɗum, kaa ko an wowli ɗum. Ɗum ɗon, ko min wi'i, kaka boni, bonɗi ɗum wattoyde, kaa ko an, o wi'i ko min. O wi'i mi innde no ɗa anndi. Ɗum, a majjaaka ɗum. Lanndondiren hannde ballon. Sa mucciniiɗo a jooɗike 45 minutes a ndaari haa gasi. Gañotooɓe gañike. Si ko ɓe faalaɗaa gañi gasi. Si tawi ko ɓe a faalaa gañi gasi. Gasi waynondiraama. Ɗum ɗon winndaama ɓayri Joomi men hawkoytaa ɗum. So aroyi ñande darngal, Allah no hoore ma wi'a, so ƴettaniima julde nden, o ƴettii korka ka, o ƴettii hajju ngun sa hajjoyno, so ƴettii zakka on o watti ɗon siɗa jonnayno. Dewal ngal kala ngal rewirɗaa mo o jaɓan ma si o wallini, lanndii hoore ma, so ƴettii waktu mo mi wannoo on e ndaarugol ballon on, ko mi feƴƴini ɗon kon fof, ko honto o wallinanoytan mi ɗum? Jaaboɗaa hoore ma. Si a wii o wattiday e julde nden, haray ɓeydu wattilaade, sa ballon kuutoma kala ka fijetee. Sabu ko ko naatirde aljanna haray ka. Si a wii o ƴettataa ɗum o wattida e dewal ngal naatiroyta aljanna ngal, haray wowlanii hoore ma honto o waɗata ɗum ɓay o hawkataa. Sa wowli an tigiri ka woɗoyta ɗo, ɓaawo non haray ko gila ɗon wakkilotoɗaa ma yiltoɗaa ɓaawo. Haa goɗɗo e men hino sikkitii, si tawii ndaarugol ballon, kaka moƴƴi maa ka bonɗi wallinoytee. No e men ɗon en sikkitii ɗum on to waɗoyte ñande darngal. No e men jiɗiiɗo si tawii julde nden e ballon on hawtoyee. Nashukku fi haada? La nashukku fi haada. En sikkitaaki ɗum. Jooni non ɗoo ko ko wiyetee fudulu al kalam, wowlugol ngol ko wowlataa kon, e ko ndaarataa kon, ko maa kalkilaa, ko wiyetee fudulu on, ko aynugol ma kala ko ndaarataa, si mi ndaarii ɗum ɗoo ko honto wattoytee. Sa anndii ko honto, ndaaraa. Si a anndii ko honto, accaa ndaarude, sabu a anndii ko honto. Haala kan kadi, nda udditii ɗoo ya wowlu, lanndoɗaa ko ko mi woni wolde ɗoo. Si ɗum addoyaama darngal, ko honto mi wattante? Wowla. Ko honto wattoytee? A anndii ko honto? Naa ko haanɗaa wowlude, naa ko nafoyta ma. Deƴƴaa. Si tawii neɗɗo on wi'ii wowlataa, si wonaa yer ko hettoyta o naatira aljanna ko ñande darngal, haala kan ɗuuɗiray en. Na? Ɗuuɗataa. Kala ko mi wowlata, inchallah, ko ɗum mi tawata si mi hetto ñande darngal, si mi darke yeeso Joomi am, o jonnitay lan ko mi naatira ɗum aljanna. Ko ɗum mi mari ko wowletee. Est-ce que haala ɗuuɗiray en? Na? Hay téléphone ɗuuɗirtaa en haala. Mo noddiima hay si ko e téléphone. Ko ko wiyetee ko connecto, connecto wowlen. Ko ɓay alaa kalkilde kon ko wowletee ko on to waɗoytee. Si naa ɗum a ɗuuɗataa ko wowletee. Kaa ɗuuɗay. A ɗuɗɗinta, kala mo goɗɗo gooto wi'i, so a yii neɗɗo ɓurii e haala, O huɗi ko Joomi men wi'i kon, himo wattidaa e winndooɓe aynooɓe ko ko wowlata, si naa ɗum o ɗuɗɗintaa haala. Ko wowluɗaa o ɓe winnday, ko wowluɗaa o ɓe winnday, ko ɓe winndi o ɓe addoyay, ko addaa o a yoɓete. Ɗum ɗo si tabitii ka haqqille ma woni goonga ka ɓernde ga, ko wowlataa kon ɓurataa. Ɓe waɗi misal, ɓe wi'i si tawii lanɗo hulaaɗo dundarankeejo ka dow leydi ɗo mo tawta yimɓe ɓen suusataa. Hiɗa anndi si o wi'i ko o wi'i kon ko ɗum o laatinta. Si on noddii ma heli, o inni hari a ari. O ƴetti appareil mum, kun a waawataa ɗanninde, a suusataa kun ittude. O inni miɗo huɓɓinde kun. Mi rappa ɗum ka jiifa maa ɗo dawa. Yaha ko an anndi ko jokki, yahu wowla, yahu jokka kala ko kaalɗaa. Haa si gee e juulaama, tuma hewti waalagol maa o, ara huɓɓinen kun, miɗo hecci. Mi maanaa heɗotooɓe no ɗo, seedotooɓe no ɗo. Ara ko huɓɓinee heɗitee. Si mi nanii toon a yenni goɗɗo, si mi nanii toon a njo'i goɗɗo, si mi nanii toon a waddindiri goɗɗo, si mi nanii toon a wowli ko alaa e laawol maaɗa, ka waynondirten kon, mi anndaa ko a walotoɗaa. Si a waɗaali non gootun e ɗii ɗoo, haray ko ma assalaam. Sinno tun yaha jokka haaju ma, bimbi kadi ara. Anndi kon mi wowlata kon, mi okkore mbuuɗi si yaha, mi anndaa. Ko yaa ɗuɗɗin astaghfirullah, ko yaa ɗuɗɗin la ilaha illallah, ko yaa ɗuɗɗin subhanallah, ko yaa ɗuɗɗin Allahu akbar. Ɗii ɗoo yer ko ɗuuɗi ton o, yer ɗum mi yoɓay ma. Sa wowlaali ɗii ɗoo fof kadi, a wowlaali ɗum ɗaa, mi fiyataama, mi yoɓataama. Ko honno jogorten ngal ñallal men hakkunde men e oo ɗoo lanɗo bani Aadama? Hada huwa su'alu muwajjahu ilayna. Ko honno dawirten? Ko honno ne'orten? Ko honno ɗoftorten? Ko honno yankinorten? Ko honno suɓirten ka jooɗoɗen? Ko honno suɓirten ko heɗoɗen? Ko honno suɓirten ko wowleten? Ko honno, ko honno, ko honno, ko honno? Astaghfirullah ɗuuɗay ka fanɗay. Subhanallah ɗuuɗay ka fanɗay. La ilaha illallah no. Yennugol yimɓe ɓen ɗuuɗay ka fanɗay. Mi tawi mi anndaa waɗu ko faalɗaa o ɗuuɗay ka fanɗay. Ko tawi naangi no woni kiikiiɗe ka dartoyte ɗum heɗite. Si heɗitaama ko heɗaa ton woo, ko e maa woni rewtude. Aynay ka aynata. Ɗo en aynay ka. Joomi men naani wiiri en. Naani o wiiri ɗan. Eyi, wa inna alaykum la hafidin, kiraman katibina, ya'lamuna ma taf'alun. Ɓe winnday kala ko wowluɗon. Ɓe winnday kala ko waɗuɗon. Ɓe winnday kala ko naawuɗon. Ɓe accataa hay e huunde. Ñande woo ñande, Nelaaɗo ɓe maaki, malaykaaɓe ɗiɗo tippoto. Ɗiɗi. Ɓe wonda e neɗɗo haa alansara juule. Ɗo e ɓe yaw hara ɗiɗo arii ɓen ɓe wonda e makko haa subaka juule. Ɓen si ɓe yehii ɗiɗo a wonda e makko haa alansara juule. Nelaaɗo ɓe maaki ɓen ɗiɗo lontondirayɓe o. Arɗo e maɓɓe wonde e maa gila bimbi haa alansara juula wo. Winndi ko wowluɗaa ɗo kon yehi wo, o artitataa aduna haa darngal daro. Haray ko aynuɗo ɗin kaydiiji ɗi golluɗaa nden ñanden tati ɓuuɗo. O artataa e maa, o artataa e goɗɗo goo, o alaa haaju sinaa jooɗagol jogoo ɗin kaydiiji ɗi wowluɗaa gila subaka juulaa haa alansara juulaa. Ko ɗin o habbii haa ñande ɗowaɗaa, arɗaa, hewtuɗaa, darnaɗaa, noddaɗaa, nootiɗaa. Ɓeyna nden ñande ñalaande juma. Bimbi haa alansara ko o, ko o tigi mi wonduno e mum. Hakkil naɓa mi jonna joomi am mi hettoono. Gila ɗum ko o mi habbino. Oya kadi ara, oya kadi ara. Nelaaɗo ɓe maaki ɓee ɗoo ko ɓeydude e dow ɓe wondude ɓe en sertataa ɓen, ko fii wata en yeddu ɗum ga, en yeddi ɗum ga, sertataa e ko ɓee ɗaa winndi kon. Si ɗii ɗoo tumbondiri yeddugol foolataa ɗi. Si ɓee ɗoo addii wallini a fuɗɗike, ɓee ɗaa wiya ko ñalaande honde wonnoo ɗon, ko ñalaande tenen, hitaande honde, lewru hondu, a nden ñande de ko min tawnoo, hino ɗoo ko mi addornoo ko, ndaaree, ɓee ɗoo ɗen no fiisodiri ɗoo ko gootum. Ko mi wiɗaa jooni kadi, ko mi wi'ataa kadi. Na hara gasi. Jooni en en ayniraani, taw si no woodi waawɓe en aynirde ni aduna ɗoo? Alaa. Jooni noon ko ɗum ɗoo aynna yawitaa, maa ko ɗum ɗoo woni hoolaaka, maa aynne ko ɗum ɗoo woni faamaaka no haanaa faamireede noon. Ko ko wiyetee ko ɗum, alaa ko bonnani yimɓe ɓen janngugol e tindagol e dewal haa hewti alfudul. Imma ɓurtingol ndaarugol, ndaaray ko haaju mum woni mum, ndaaray ko haaju mum alaa e mum. Ɓurtingol haala, wowlay ko laawol woni e mum, wowlay ko laawol mum alaa e mum. Tuma janngo sunna waɗi, jannde place, jooɗagol, foolondire e mum fii politique aduna. Haray o naati e fudulu alkalam. Waɗi haala laysa min ya'nihi huwa. Cheikhul Albani ɓe lanndaama, ma huwa siyasa fi hadha zaman ya Cheikh? Ɓe maaki, as-siyasatu fi hadha zaman huwa tarku siyasa. Ko ɓuri waawde politique hannde e julɓe ɓen ko sortiiɗo e ɗum won. Si tawii noon an hannde kadi gaydanatu ka bimbi ma e kiikiiɗe ma, jemma ma e ñalorma ma, kuma heɗiɗaa wo ko ɗum woni ko humpaɗaa, ko ɗum woni ko pooɗondirteɗaa, ko ɗum woni ko sonkondirteɗaa, haray ko halta fil futul. A waawataa aynude ɗum ɗo aynoɗaa diina joomi meɗen ka. Fulɓe Fuuta ɓen wo dogude e ŋaañu teppe waawataa yaade. Ina dogude e ŋaañude teppe ɗe. Accay ŋaañu gongol ma ɗum yana ka. Waawataa yaade. Ɗi noon ino jeyaa e ɗi haanaaɗi waɗteede hakkille mum. Summa fudulu al akl. Ɗuuɗugol ñaamugol. Ɗuuɗugol ñaamugol. Ñaamay aktar min al wajabat. En anndi wajabatul insan al yawmi ko talata. Haaju neɗɗo on ñanndu, haaju ngu e nder ñallal ngal ko tati. Ko heddi kon fof haray ko kanko woni suɓaade waɗugol. Kono naati o waɗaade o haɗay mo wuura. So itti koɗe, o soƴƴi o hirtike, haray o timmini ɗaɓɓaaɗi. Kala ko wonaa ɗum ɗo so jooɗanike mo haani kalkilde, yer jonnde nde nooni jooɗaade ɗo nden. Nde ko miniti jel ƴettata. On minute on, ko ɗi jelu ko ɗi 10. Si tawno ko mi juulu, ko darɗe jel mi waawani o juulde nder o 10 minutes, ko minute 10. Si tawi mi alaa salligi, mi faalaama juulande jooni men darɗe ɗiɗi. So a ƴetti saɗalde a waɗani 5 minutes salligagol. So a ari a juuli 5 minutes. Ɓura jooɗagol e hoore ko alaa nafoore buy. So a ñaami awa, so a ñaamaali awa. Ɗum woni. Ɗum e wonɓe ɓe tawata, ñanndu ɓe yuɓɓa, ko tuma ɓe faalaa o. Lootagol ɓe yuɓɓa, ko tuma ɓe faalaa o. Si neɗɗo julɗo lootike bimbi, o lootike bimbi, o lootike 17 heures, o lootike si o waali. O si calculi e nder ñallal ngal waktuuji ɗi jonni lootagol ngol ɗum, ko jelu ɗum wonata. Hay no ɗuuɗi. Karamokooɓe kalkilooɓe ngurndan bani Aadama ɓe wi'i, si neɗɗo wuurii duuɓi 60, hara ɓe timmirii mo tis, hara e nder ɗin duuɓi 60, ko yo faamu kala neɗɗo wuuruɗo, yer ko o wuuri o haray naama sulusa umrihi, darura. Daruratu nawmil insan wa sulusul umr. Si a wuurii duuɓi 60, hara ittuɗo duuɓi 20, wi'a ɗii ɗoo ko ɗii mi ɗaani. Hara mi ɗaanaaki kadi sama kadi few. Mi ɗaanaaki fewndo mi haanaa ɗaanaade, mi waalaaki fewndo ka mi haanaa waalaade. Ko tawata ɗo maa mi waalo, ko mi waalii kon ɗoo e nder duuɓi 60 ɗin, haray ko duuɓi 20 mi ɗaani. Ɓe wi'no si a calculi duuɓi 60 ɗi, a itti ɗon ko ɗaanotoɗaa ko, a itti waktu ko ñaamataa ko, a itti waktu ko yaataa hurgo ko, a itti waktu ko loototoɗaa ko, a itti waktu ko saltotaa conci maaɗa ɗin ko, ittaa goɗɗi, wattaa goɗɗi. On anndi woɓɓe calculaaɓe, sonnaaɓe ɓayay no jooɗii ɗo, fii saltagol, ƴettana ɗum 30 minutes, ittugol complet, ɗaɓɓita complet goo waɗa. Kaa. A jaɓa, ɓe calculaali ɗum. Woɓɓe kadi goo, no hewti ɗum. Woɓɓe kadi fii yo looto sanso ɓe wata, ɓe calculata ɗum ko jelu hawri. Ko waktu jelu ƴettuɗaa fii ɗum ɗo, ɓe maaki, si tawii hara ko yer ko haani kon, yer ko haanɗaa ñaamude kon, jooɗɗaa ñaamuɗaa. Yer ko haanɗaa yaade hurgo kon, yahuɗaa. Yer ko haanɗaa lootaade kon, lootiɗaa. Yer ko haanɗaa ɗaanaade kon, ɗaaniɗaa. Hara hay huunde a ɓurtinaali, ɓe wi'i e nder duuɓi 60 ɗin, haray ko duuɓi 55 waɗanɗaa hoore maa. Haray duuɓi 55 ɗin ko an jeyi. Ko hakkunde ko waɗanɗaa hoore maa ɗum fii a waawa wuurde. Haray si a fijaani e dewal ngal, gila hellifaɗaa haa heɓuɗaa duuɓi 60 ɗin, haray Joomi men ko heɓi kon waktu e nder ɗin ɗon, ko duuɓi 5 o heɓi e nder duuɓi 60 ɗin. Kono haray naa ɓuyɗuɗo koy, naa fijuɗo koy, naa tuubuɗo arti koy, ko mo tawata mina taklif, haa o heɓi duuɓi 60, o fijaali few, o yahaali o arti few, himo e laawol ngol, haray Joomi men ko duuɓi 5 mari ko. Ɓe wii non jooni ndartaa kadi ɗin duuɓi 5, ko jelu o jaɓan maa e nder ɗin ɗi a fijaali, ko jelu laɓɓinɗaa e ɗin. Mi anndaa ko eɗen faamude. Wa nahnu fi niyam, hiɗen ɗaani, en finaali taw. Ka diina, ka dewal meɗen, ɗoyngol ngol no tiiɗiri e moƴƴa. Ni fayda hay mo daaki en, en hunataa. En ɗaani haa ɓurti. Si tawi neɗɗo woni duuɓi 60, fijaali, ko duuɓi 5 o mari, fiji o ko jelu mari, e ko rewi jooni men. Duuɓi 5 o mari. Ɗin ɗon duuɓi 5 jamma makko o hara, ɗi fof hiɗi selli, ɗi fof hiɗi moƴƴi, ɗi fof hiɗi jaɓa. Haray mo mari joyi. Si wonaa ɗum ko ɗon wonaa ɓeydeede ɗuyte, ɗo hari yiingono ton, ɗo hari yiinorino ton, ɗo hari naninorino ton, ɗo hari a laɓɓina, ɗo haa ka fijire. Ɗum ɗo fof tawta. E nder si ɗum ɗo fof sortaama, ko jelu heen sorta? Ko yoɓeteɗaa kon fii yanaa ko aljanna. Hara fijaani fii. Ene neɗɗo no mari ka fija. Ko yo darngal lanɗo aljanna kadi. Ɓen men Aadama ka taga naada, bakkaatu gooto yaltini ɓe nder ɗo, addi ɓe ɗo. Alla faala mooɓude ɗo, saaku fof bakkaatu yaha, kon ka naata e nder ngal naata kadi. Ɗum no waawi wonde. Ko bakkaatu yo yaltini nder ɗo, men Aadama ka nder aljanna. Goo. Aadama waɗanaama ayyama tashrif. An yo Aadama, uskun. Kul ma shi'ta. Waɗu kala ko faalaɗaa, ñaamu kala ko faalaɗaa. Ɗum ɗo wiyetee tashrif. Ka. Si wanaa ngal ɗo leggal, ta ɓanto ngal sakko ñaamal ngal. Ɗum ɗo woni taklifu on. Nde ɓen men Aadama tawnoo reenaali taklifu on, ko honto tashrif on sakkitorno? Naa ɓe yaltinano ɗo. Jooni non en faala ka ɓen men Aadama yaltiniraa ɗo bakkaaku gooto. Jooni yaafo, ɓaya wiyo mi yaafo, mi yaafike kono yalta. Ittoro ɗum jooni. Kono non an faalaɗaa sekkaade ko toowataa e bakkaaku. Sekkoraa ka ñaamo, sekkoraa ka nano, sa lanndaama ko honɗum ni, wi'aa ko bakkaaku ɗum ni. On ka yaata, ka aljanna mi faalaa naatoyde, inchallah. Yaa honto naatiroya? An e ɓen men Aadama, hombo ɓuri teddude? Hombo ɓura yiɗeede ka joomi men? Gooto yaltinii ɓe nder ɗon, a ronndii ko a townataa, a fokkiti ton kadi. Laawol kisal ko laawol. Haray ɗum ɗo si artaali e haqqille yimɓe ɓe, ɓe ugginoto ɓe ronka ɓantaade sinaa tuma hara laawi. Idan, ɗii ɗo woni hududul aqli, ko maa reenee. Si neɗɗo aynii tun ngurndan mum, ko ɗon heɓata dewal. Sinaa ɗum haray ko hoore maa wonɗaa gollande. Sa gollanii ɗon hoore maa, tawi aɗa yaha gollan goɗɗo ko aduna ɗo ɓe yaltinte golle. Ka, hay goɗɗo jaɓataa ɗum. Jooni men ko tagiri en, addi en e ɗii ɗoo neemaaji, addi en e henndu ndu foofen, addi en e jaango, addi en e ndiyam, addi en e ɓuuɓol, addi en e nguleedi, addi en kala ko faalaɗen, ko lanndiɗen wonta wano fewde, te wii jooni ɓunni haa ɓurti, on naa ko seeɗa nguleedi no arde. Nguleedi hay jooni. Si neeɓi seeɗa, a woni jooni, accii waalaade ka juuɗe, naa ko jaangol no arde. Ko joom men tun waawiran maa ni. Ko lanɗaa o, wa aataakum min kulli ma sa'altumuhu. Jooni non wonaa nder ɗo oyna gollana, wi'aa ko hoore an non mi gollanta ko. Dawanaa hoore ma, hirndanaa hoore ma, waalanoɗaa hoore ma, filanaa hoore ma, wi'aa kadi o neema o iwataa e juuɗe ma. Si o ɗo neema iwaali e juuɗe ma, aduna ɗo a ɓernde e laakara. Hay moƴƴaali. Haray hududul aql ko aynetee, neɗɗo haanaa e yeebude waktu o ko wiyetee ñaamugol, haanaa yeebude ngurndan makko ɗuuɗuɗa. Imam Fakhruddin Razi e wi'i, kamɓe hari si ɓe naatii hurgo, huntugol haaju maɓɓe, si ko lootagol, si wanaa lootagol, ɓe nodda taalibaaɓe maa ɓiɓɓe maɓɓe, ɓe inna ar jooɗoɗaa ka damal hurgo jannganaa lan. Mi nana si tawii mi waawaali janngude nder gaa, mi nafitora nanugol ngol, ɓay ɗum kadi ko dewal. Tan yeebu waktu o. E ɗo no selke wiyooɓe collecte ɗon wowlen. 1000 francs yoni ka wowlen 1 heure de temps. No woodi ka alaa? No woodi, en waawi wolde ɗon 1 heure 30 minutes. Ko ɗum tagiraɗaa, ko tagiraɗaa ko lil kalam? Innama khuliqta lil ibada. Si tawii fudulul aqli kadi, neɗɗo on ayna fudulul nawm. O ayna ɗaanagol ko ɓurti. O ɗaanoo ko juuti woo, ko juutee nder 24 heures on, o haanaa ɗaanaade ɓuri heure 10. Hara non o ɗaanike haa tiiɗi. Ko on o ɗaanotooɗo ɗii ɗoo heure ji ɓe kalkilani duuɓi 20 ɗin e nder duuɓi 60 ko wuuri o. Si tawi ko duuɓi 8 ɗaanotoɗaa ñande o ñande, Ko ɗin ɗon calculé yalta a ɓetta sulusu umrika an nawm. Sa ɗoyɗi ɗon, nder ko ɓeyduɗa on ɗuytoyaade ko. Heeferaaɓe ɓen ko ɓuriri buy marde haqqille ngurdam mun an kamɓe kon fof e calculé. Enen kon wo koye ubbino buy en. Si en calculaade waata yaltoyde. Haray ɗii ɗoo nayi, wii ko ɗii ɗoo neɗɗo reenirta waawa ɓaydude dewal Joomi meɗen ngal, ngal o fawi en ngal. Piiji tati o fawi en. Waawen daraade rewen mo fii ko o taƴi en fii muuɗum ko. Gootum e ɗii ɗaa nayi goɗɗo no waawi ɗi jogaade o timmina dewal, billaahi alayna. Na? O waawataa ka. Wowloo ko woni wo, ndaaroo ko woni wo, ñaamoowo tuma woni wo, ɗaanotooɗo tuma woni wo, rewoowo joomi mu'um, no waawi tummbondirde. Waawataa tummbondirde. Ko ɗii ɗaa yuɓɓata haa ɗi feewa, ko heddii gaa ko yuɓɓanoo hoore mum hetta waktuuji mu'um. Waawaa on say aynude dewal ngal. Ngal Joomi men tagu ma sabu muuɗum ngal. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ngal ɗoo dewal Cheikhul Islam Ibn Taymiyata ɓe maaki, ko kala konngol maa gollal welayngol Joomi meɗen weltingol mo ko dewal wiyetee. Neɗɗo on etoo daranoo ɗum, ko waawata daroranaade ɗum ɗoo, ko so aynii ɗii ɗaa nayi, gootum fof o waɗi e mum yer ko o haani waɗude ko ɗum. Si yawtii ɗon, hara o alaa haaju e muuɗum. Ɗum so a reenii ɗum ɗon, ko seeɗa nii wonata tawa a heɓii. Ko Cheikh Hafizul Hakami, kala annduɗo ɓe, binnduɓe ma Madarijul, oɗo Maarijul Qabul, Sharh Sullamil Wusul, ino anndi ngurdam maɓɓe ɗan. Ko duuɓi 35 ɓe feƴƴi. Karamokooɓe ɓen ɓe wi'i, si a ndartii ko ɓe janngi kon e ko ɓe winndi kon e nder duuɓi 35 ɗin, a taway hino feƴƴiti ko ɓe wuuri kon few ko ɓe gollani Islaam on. Kono noon an, so a arii tawi hay feccere feccere ko haanɗaa gollude kon a heɓaali, goɗɗo ari wuuri ka wuurɗaa ɗoo, golli haa fawi e ko haanunoo heɓude kon, haray moƴƴi? Haray moƴƴaali. Ɓe wi'i Imaamu Nawawi ka deftere maɓɓe Rawdatu Talibin, ma e kala ngurdam maɓɓe, ka yaaɗa yiɗa tarjama Imaamu Nawawi, ɓe wi'ay ko duuɓi 45 ɓe wuuri, duuɓi 45 maɓɓe ɗi janngugol ngol e winndugol ngol, ɓe naɓi ɗum fof. Ɓay ɓe feƴƴini defte maɓɓe ɗen, ɗe ɓe winndiri junngo maɓɓe ngon, kalkilaama, tawa no ñannde woo ñannde, duuɓi 45 ɗin, Imaamu Nawawi, si defte maɓɓe ɗen feccanaama ñalɗi duuɓi maɓɓe ɗin, haray ñannde woo ñannde, gila ɓe jibinaa, ɓe fuɗɗi wuynude, haa ɓe feƴƴini, ɓe surraa, ñannde woo ɓe winndi deftere ɗin. Haray ɓe heɓaali ñallal feƴƴungal ngal ɓe winndaali deftere. Haray honto waɗi mo ɓe janngi on hawa kadi? En anndi ɗum ɗon ko ko waawi wonde gaa. Ko si en faami waawataa wonde ronken heɓude. Mbuuɗi ɗin alaa hay gooto wonɗo naatude e majji ɗaɓɓugol, naatira miɗo ɗaɓɓude kono lan anndi waawataa heɓaade o heɓa. Kaa ɓen no heɓude mbuuɗi. O wayi. Ko miɗo anndi heɓoto, hay si mo winndanaaka heɓugol, o anndaa winndaaka, o jokkay haa ɓen no o maayi ɗum. Kono koye laawol mum o maayi. Woɓɓe naa laawol yahugol kadi ɗaɓɓeten no woni maayde hara heɓo yaali. Ɓe anndi ko maa heɓo. Haray ngal ɗoo dewal, fii en timmin ngal, ko ɗii ɗoo piiji. Ɗii sen faamii ɗii, en aynii ɗii en fof. Timmin mum woni tahqiqu manati al khilafa fil ard. Ɓe wi noon at-tahqiq bi maana ko wiyetee al khilafa yaqtadi al ilm wal amal. Neɗɗo yo lonto, lonto makko ngon sella, haray no lanndii o annda taw ko ko o lontii ko honɗum. O lontii ko kadi o waawa daranaade lontaaɗo on no wonirnoo non. Kaa himmaytinaade. Timmata. Si tawii ko wiyetee ko lonto fii en faamu ka aduna ga. Neɗɗo si tawii ɗo heɓi, mo mari client, mo yeeya, himo martina. O heɓii haaju yahugol. Ko honɗum o waɗata? Ko ɗaɓɓugol lontotooɗo mo kaa. Hara o wonda e makko ɗon, elta mo ɗon, holla mo kiliyanɓe ɓen, holla mo ñawleteeɓe ɓen, holla mo ɓe ñawlataake ɓen, holla mo yoɓooɓe ɓen, holla mo ɓe yoɓataa ɓen, holla mo ɗaɓɓitooɓe fitinaaji, yiɗuɓe fitinaaji ɓen, ɓe jaagondirtaake ɓen. Haa o hollata mo fof. Holla mo kala ɗum tawata porgitay gaa. E tawde sifa o si ari so pooɗi ɗum o wi o jonniima, e so jonnaama yiltu mo cewɗo o yaha. Ɓen arata. Ha? O holle ɗum ɗo ko haa laaɓa. Wiya, "E, a faami noon ko min numa gollan yahude. No mi hollir ma ni ko mi jooɗori ɗo haa faamuɗa, Ko ya darro no mi wi'iri ni, mi yiɗaa goɗɗum ngo gaa. Awa. Nani? Awa. Ɓeya jooɗoo on, goɗɗo ara ɓe ton. O senndira ɓe kala an o yaha. Goɗɗo arta lanndo e nana ɗum. Ɓe ton. Anndi o fokkitii kono o laaɓinaa ɗo himo nder ɗo. Ɗiɗo tato si sonkitaama o. O yaha e wakkira o ɗo. Ha? Kono haɗa wakkira. Ko parce que o anndi o gaynataa mo lontaade. Si o anndi ko haanaa waɗeede kon, kono o waɗaali ko haanaa waɗeede kon, anndal makko ngal nafataa e faamude. Ko maa o annda, o waɗa. Jooni non, yo en lonto kaa ɗoo diina ka dow leydi ɗoo, no nanndi taw annden kaa diina ko honɗum nii? A waawataa lontaade ko majjaɗaa. A anndaa diina ko an lontii diina, ɗum ko no wonirta? Ko ko lontiraa ko honɗum nii, mi anndaa ɗum. Ko honno lontortoɗaa? A anndii kaa ɗoo diina, gollitir ɗum, min mi gollitirtaa ɗum ko diina wii. Mi lontoto, honno lontortaa gollirtaa? Mi wii alkhilaafa, shartiiji muɗum ko ɗiɗi, ko al ilmu wal amal. Ko ɗiɗo ɗiɗi tummbondirta e neɗɗo, o kontee neɗɗo lontiiɗo diina Islaam. Si tawi tun o waawaali heɓde ɗiɗo ɗiɗi, o kontataake lontiiɗo few. O wonta kadi neɗɗo annduɗo e nder ko o gollitirta kon, o wona holniiɗo. Hara o wonaali janfotooɗo, o wonaali hodoowo. Kadi janfotooɗo wonaa lontiiɗo, hanndaa kadi e lontal. Kano hannde e lontal. Haana, aynoowo kadi hanndaa e lontal. Ɓee ɗoo non fof joomi men halfintaa ɓe e diina mu'um, hara kañum e hoore mum holnaaki. Ko neɗɗo holniiɗo e hoore mum, joomi men accirta diina. Wi'a aynanan heddiiɓe ɓen. Halfinaaɗo woo hara fii makko kañum o gaynii fii hoore makko. Non o halfinee woɓɓe goo. Ka, si tawii yimɓe halfinaama ɗon, si neɗɗo a wuliiɗo wata magasin maa fuse, gardien no woodi. Jooni si tawii a anndi o tigi wiiɗo ko gardien, ko o fusata magasin ji ɗi. O waawi ƴettude o waɗanaa mo njoddi kadi yo aynane yaha ɗaano ɗo. Ɗon ko ɓayri ko khilaafa on lanndii kon, o waawataa. Si tawii ko julɓe halfinaaɓe diina kan, bonnata diina kan, haɓata diina kan, piya diina kan, haray ko ɓe halfinaa ka, no waawataa wonde. Si hoolaare alaa, wi'en khilaafa alaa. Ko ɗum si tawii Imaamu Bukhaari Muslim fillike ka selluɗe maɓɓe, Nelaaɗo on ɓe maaki worɓe ɗiɗo e yawtunooɓe Banu Israa'iil. Ɓe wadduno piiji ɗiɗi ɗi tawata enen si en janngii ɗin hannde, haray no hawnii haa si en faamaali. Woni ɗum, worɓe ɗiɗo e yawtunooɓe, hiɗen anndi le enen ɓe sakkitiiɓe ɗo, ko woni khayru umma ka. Addiiɓe ɓen e enen, ko Joomi men wi'i kon, homɓe ɓuri moƴƴude? Ko Joomi men wi'i kon, hara naa ko fewndii kon. Homɓe ɓuri moƴƴude e ko Joomi men wi'i kon? Ko enen ka. Kuntum khayra ukhrijat linnaasi ka. Hay si tawii ɓe renti anna alwaqi'a la'allahu ala khilafi hada. Kono non yawtiino ɓe tawata, ɓe jooni, ɓay on wi'o kuntum oo ɗoo, ko fi'lu istimrari. Kuntum, man, antum. Kuntum, man, antum. Kono on wonaali yawtunooɓe fettiino. Wa in yakfur biha haula'i, faqad wakkalna biha qawman laysu biha bi kafirin. Si enen en jaɓaali kuntum on, woɓɓe yawtinooɗo tawi ko ɓe kuntum. On faala janngo ngurndan sahaaba, ngurndan taabi'i, ngurndan taabi'i taabi'i. Ɓen ɗon mo ngannduɗaa ngurndan mo wa'ata no fetti. Acciiɓe ɓen fof. Ka, ɓen ɗon yawtunooɓe ɗiɗo, Nelaaɗo ɓe maaki ɓe yewto sahaabaaɓe ɓe wi'i, ɗiɗo, kawtalɓe. Kawtiriino gooto e maɓɓe wi'i, min mi faalaama eggude ɗo jooni. Faala yaade nokkel kaari. Jooni noon no jeyaa haqqe kawtal, so a heɓii haaju maa, maa aalahum maa kun faalaɗaa weeɓitude yeeyaa, ko haqqe makko e dow maa weeɓitanaa mo kanko tan. Wonanaa yaa yeeyoy, o annda, maa yeeyaa noon wowlanaa mo. Ko haqqe makko. Weeɓitanaa mo, o sooda maa o ronka soodde, maa o inna mo faalaa, maa o alaa haaju mum, noon yawta yaadi. Eey, miɗo faalaa yeeyde nde tumbere an ɗo galle ɗen, mi egga mi yaara nokku goo. Tawi yeeyam, o an yeeyiima. Ɓe haalde ɓe fotti, o yeeyi. Ɓay o soodi, fal hadiisu fi Sahih Bukhari wa Muslim, la nashukku fi sihhatihi. O yeeyi mo, o eggi, o yehi. O hoɗoyi ka o darni ɗon. Oya kadi hotti ka soodi ɗon. E nder ko o jokki wurnitugol nokku keso, ɓe anndi tun neɗɗo hottuɗo kesu. Haray dartata yiitugol golle koy waɗetee koy, fii koy wurnitete koy, moƴƴintee koy, yiiletee koy. Ka, himo jokki ɗum e nder nokku on, himo asa, himo rema, himo asa, himo moƴƴintinna, o asi haa o fotti e nder ɗum nder leydi nde o yeeyidi mo e galle nden, sasabun kaŋŋe. Ko wiyetee, en anndi hino woni ko wiyetee al kanz, al kanz. O tawata ko ɓetete ire mare, Aarabu ɓen ko noon ɓe marirayno. Si ɓe annitii ɓe hetta, si ɓe yeggitii kayla noon majjirii ɓe. Kono hay ko ɗon tun ɓe mari ka ɓe mara. Ɓe waɗa e guri, ɓe waɗa ton kaŋŋe ɗen ɓe haɓɓa, ɓe yaha ɓe ira. Ɓe maandina nokku ko ɓe iri ɗon. Si ɓe heɓoy haaju ɓe arta, woɓɓe ɗon arta e ɗaɓɓita haa yeggita. Ɗum ɗon heddoo ɗon, hara ɓe yiitaali ka ɓe iri ɗon. Ɗum ɗo wiyetee al kanz. Rikaz ɗum wiyetee ka fiqh. Wa fi rikazi al khumus. Jowaɓal ngal ittetee si tawi ko ittaama zakka mum. O hendii ɗum, o yaltini guri ndi, o tawi, o firti, o tawi ko kaŋŋe woni ton. Aa, ɗee kaŋŋe ɗoo noon wonaa min jeyi ɗe. O haɓɓi ɗe haa ɗe moƴƴi. O ƴetti ɗe, o yehi, o tawoyi yeeyuɗo mo on, kawtal makko egguɗo. O wi'i, "Ko sasabun ɗoo, ndaari ko honɗum ni?" O wi'i, "Ko honɗum firtu?" O firti, "Wo ko kaŋŋe." Wo awa ko kaŋŋe, ko honɗum? Wo ko an jeyi ɗe. Ko honno mi jeyri ɗe? Wo ka kan tumbere leydi nde yeeyɗaa mi, mi fotti e mum hari lan asude ton ko mi yi'i. Jooni noon feere termeten yeeyaami, en haaldaano fii ɗum sasabun kaŋŋe. Ko leydi ndin e galle ɗen halluɗe. Ɗum ɗon ngeygu mum hari timmi, mi yiiti ɗum ɗo ton ko an jeyi. Yeeyuɗo on wi'i, "Min mi anndaano fii ɗum no ɗon sakko wowlen fii mu'um. Ko joomi men soggi anndite mum haa tawnu maa ko an jeyi." Haa min jeyi dey, mi anndaa fii mum. Mi yeeyi ma tumbere nden, daga nder tumbere woni ko an jeyi. Si ko min jeyno mi hettayno akko mi yaltude ɗon. Ƴettiya. Yawo mi memata, o wawa accataa. Woni ma ko laaɓi dey. Sa wallinii ɗum ɗon tun an dey. Ndaaree ɗum ɗo hakkunde men hannde. O yiyata julɓe no ukkondira ɗo, ɓe naɓindira poliisi, ɓe sokki ɓe, hara ko on no sokoyoya. Hara ko on. Hara kadi ko siɓɓe julɓe ɓe inna ko julɗo, sokoya mo julɗo. Parce que o jaɓal mi jonniti. O no wi'ude, e hin ko an jeyi, wo mi jeya, naɓu, wo mi alaa naɓude de, o ata wallin ɗon tun. Wo mi alaa ka mi naɓan, ko ɗo mi accata, wo sa wallini ɗo tun, awa e naɓay. Inni ma naa mi jeyi. A ñamminan ko mi jeya, mi ñaamataa ko harmi. Oya woni ɓelle mi jeya, a ñammintaa min kadi ko harmi. Sasabun kaŋŋe. Fi Sahih Bukhari wa Muslim, fi asahhi kitabin indana. Ka. E sonki, e sonki haa tawteɗen faabiiɓe. A ƴettay, a ƴettata. Sa wallini ɗon tun a annday ko ɗum woni hakkunde maɓɓe. A accataa ɗo, yaali mi naɓortaa ɓay naa min jeyi. Ɓayni ko honɗum waɗi, ko honɗum woni hakkunde mon? Abbuɗo on sifi, araaɗo ka mum on sifi. Ɓe wi'i, awa ɗo ko maa hewten e qaadil muslimin. Enen mi waawataa gaddude ɗum ɗo. Hakke a wallintaa ɗo, a accataa ɗo, mi naɓortaa, ɗum ɗo menen mi waawataa. Jooni, may, ko ñaawoowo on ɓay amiru qaadil muslimina no woodi ñaawoowo julɓe, ɓe ƴetti ɓe yehi ɗon. Jogiiɗo sasabun ko filli no feƴƴiri no. Jon sasabun, jon leydi ndi yeeyi ɗon filli no oya wiiri no, o wi'i alaa ko mi fillo, ko wi'i kon ko ɗum woni, kono noon min ni mo mi memataa ɓay naa min jeyi. O wi'i noon maa mi ƴetta, ko ɗum ɗo woni ko waddi men. Qaadil muslimina wi'i inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ha? Jaka haa jooni batte moƴƴere e moƴƴuɓe no heddi, kanko ko ɗum o wi'no. O wi'i jaka ko yimɓe ɓen ɓoyni boni woo, haray joom ɓen hino acci ba haa mina salihin. Yaa jooni sifa mon no heddi e leydi leydi. Ye, sasabun kaŋŋe ko ɗum woni piiro on haɓa ya naɓata. Non ko accata ɗo. O wi'i, ɗo non yo mi taƴan on feere ɗo min. Sabu mi meeɗaa fottude sifa nde ñaawoore sakko mi heɓana ɓe feere. Kono noon ɓay ko ɗum jonndirimmi ɗo, mi heɓana ɓe kadi feere. To anndi feere an nden e kuuka mum kaŋŋe, ko honɗum hara on haɓaali, a ƴettaali ɓay a yiɗaa jaɓude. O naɓoraali ɓay o yiɗaa naɓorde, gooto e mon fof hara lorraaki, e wii men anndaa ko ɗum addi men ɗo. O wii jon sasabun kun, an miɗo mari ɓiɓɓe. O wii hii, miɗo mari jiwo. Miɗo mari suka. O wii an kadi aɗa mari ɓiɓɓe? O wii hii, min kadi miɗo mari jiwo. O alhamdulillah. En heɓii feere fii sasabun kun. Ko waɗeten? Ko an yaa ƴettu jiwo maa on, retinaa suka oo ɗoo on. Ƴetton sata mum kaŋŋe ko woni ton kon, waɗiron feera on, nodditon julɓe ɓe ɓe ñaama, ɓe waɗa ɗon teŋe ɗen. Gooto e on ñaamaali, ko julɓe ɓe fof hawti ñaama. Ɗon haray gooto tooñaali goɗɗo, haray gooto bagaaki hay gooto. Yen ko mi faami kon, ko nii tun waɗeten hara on haɓaali. Ɓe ñaawa. Ɓe ƴetti jiwo on, ɓe ƴettini suka. Ɓe ƴetti ɗon, ɓe waɗiri feera on. Ɓe ƴetti heddiiɓe, ɓe teŋiri jiwo on. Kono kalaamu yewtere men haali ɗon. Nelaaɗo ɓe maaki ɓe, ɓe feƴƴiino ɓaawo men. Ko enen no woni, "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas." Ko enen woni, "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas." Ɓee ɗoo ɓe feƴƴiino addo en arde, ko enen ɓuri ɓe moƴƴude few. En faami yewtere men ka, en faamaani? Faami ɓe ka? Gande. Ko ɗum ɗo woni aynugol neɗɗo ko wiyetee al-khilafatu fil ard. Neɗɗo aynoowo, janfotooɗo, yiilaaɗo, yiɗuɗo ko ɓurti, ɗum o waawataa lontaade leydi diina kan kadi o. Ko maa o wona yondiniiɗo. Ko ɗum si Imam Ahmad bun Hanbal ɓe maaki ko ɓe inniraa imam, ko tawɓe hiɓe jogii sifaaji jeetati, mo ɗi timmi e mum ɓaawo maɓɓe heɓaaki tawɓe wi. E Imam Abu Ya'la ɓe addi ka Tabaqatul Hanabila, Imam Shafi'i ɓe maaki, Ahmad bun Hanbal kana imaman fi thamaniyati khisal. Ko toɓɓe jeetati ko Ahmad woni imam e majje. Ɓe nganndaa mo pooɗondirta e mum. Ɓe wiya Shafi'i ko honɗe e honɗe woni ɗen. Ɓe anndi noon Imam Shafi'i ko karamokoojo Imam Ahmad ka. Kono irritaniiɓe ɓe maaki Imam Ahmad wo kana imaman fil hadith. Ahmad kana imaman fil hadith. Wa imaman fil fiqh. Wa imaman fil lugha. Wa imaman fil Qur'an. Wa imaman fil faqhi. Wa imaman fil zuhdi. Wa imaman fil wara'i. Wa imaman fis sunna. Woni ɗen. Ɗii ɗoo fof ko hay imam alaa wonɗo yeeso maɓɓe mum. Fof an o ko alaa maɓɓe haala. Lihada atlaqu alayhi bi imamati ahli sunna wal jamaa. Unduru, si ɓe woni imam fil hadith, wa imam fil fiqh, wa imam fil lugha, wa imam fil Qur'an, hada fi janib. Kono yakunu kadi imaman fil faqhi, ka baasal, hari alaa wonɗo yeeso maɓɓe ɗon kadi, hari ko ɓe imam, hari ɓe jaɓi ɗum kadi. Ko mo men jaɓata ngal almamaaku hannde? Imamaaku ka baasal, ko kamɓe wonnoo imaamu waasuɓe ɓen. Summa kana imamu fi zuhd, ɓe ardi kadi ruuɗiiɓe ɓen. Wa kana imaman fil wara, ɓe ardi kadi reeniiɓe ɓen. Non ɓe woni imamu fi sunna, ɓe ardi ka sunna Nelaaɗo. Nganndiraa sama kala memata imamaaku ka. Imam Ibnul Qayyim ɓe maaki ka Madariju Salikin, ɓe maaki, "Iza tazawwajati sabrul yaqina, wallada baynahuma al imamata fi din." Si tawno yaqin ko gorko, sabru ko sonnaajo, si ɓe resindiri, ko imaamuɓe tun ɓe jibinta. Ɗii ɗoo ɗiɗi ɗum ɗoo he gorko. Tahqiqu manafi al khilaf, al khilafa fil ardi, ɗum no lanndi piiji ɗuuɗuɗi. Taw si hiɗen anndi ɗi sifaaji hatta naftatima biha. Ɗum woni toɓɓere aranere nden. Toɓɓere sakkitiinde nden e ɗin tati ɗi tagira ɗen. Fii yo en aynu ɗi, ɗin woni at-taklif, allati idha ra'aynaha wa hafidnaha, dama lana at-tashrif. Idha dayya'naha suliba minna hadha at-tashrif. Woni tahqiqu manati an-niyabati anin nabi alayhi salatu wassalam. Wo wonugol e lontagol Nelaaɗo e ko ɓe ardi kon. O waɗi ɓe maaki, "Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani." Ka, ko hombo e men ɗo wiyete anta lasta mimman ittaba annabi, jawalo kallo? An a jokka Nelaaɗo fus, an ko an anndi mo jokki. Ko hombo e men wowlante ɗum ko ɓurta? Ko hombo men wiyete Allahu Akbar, anta min ahli sunna wal jamaa, anta min as-salaf, anta o wullama o seytina on o turuñila. Ñaawe, jooɗe, ñaawe, o innami ko mi neɗɗo sunna. Inni mi anndi naa mi neɗɗo sunna. Ɓe wi'i peewal yonii teddungal, bakaaɗo e maggal wowete on. Hay o alaa ngal. Ka. Majjere yoni jaasere, dammbaaɗo e mum wo seytine ukkondire, hay si mo heewi tew e mayre. Ka. Ɗum ko majjude yimɓe ɓen, sa wi hannde an ko an majjuɗo. Ɗum haɓe. Ɓurɗo majjude yimɓe ɓen, sa wi Allahu Akbar. En mbaɗa feewi, en mbaɗa moƴƴi. Ko haɓata. Ha, ɗum haɓay. Siino waawgol lontagol Nelaaɗo, karamokooɓe tarbiya wa suluk ɓe wi'i, tahqiqu manaqi niyaba anin nabi fi da'wa. E maaki, waawɗo lontaade ɗum on, wooti leer 24 yawtiri julɗo, muslim, yantasibu ila al-islam, wa yantami ila an-nabi, wa bi nusrati dinihi, wooti heure 24 feƴƴirii mo. Tawi o yewtidaali e yimɓe 25, fii kaa ɗoo diina ka Joomi men jonni Nelaaɗo, ɓe acciri mo. Hakkunde keefeero, hakkunde majjuɗo, hakkunde julɗo weltindiiɗo, hakkunde julɗo tindiiɗo, anndintirteeɗo, hakkunde. So heɓaali 25 ñande wo ñande, anndintinaaɓe fii diina Islam, haray ko Nelaaɗo accirnoo mo yo aynan ɓe kon o yeebii ɗum. Ɗum ko men darani ɗum ɗo. Mi anndaa ɓe faami yewtere. En anndi no woodi ko wiyetee tahqiqu manat. Al manat wa tahqiquhu amran. E timmingol huunde nde ɗaɓɓiraɗaa nden, e waɗugol nde on no waɗi ɗiɗi. Hiɗa waawi waɗude huunde hara a timminaa nde, fii a timminaa nde hara a ittataake ɗon. Ka, o ñalo jogii hannde sonnaaɓe ka galleeji mum, ɓe timminaa ko addi kon kono waawataa accitude. Timmal kono maa wonde no woodi ka alaa. Buy non e julɓe ɓen hannde ko nii wonirani Nelaaɗo ɓaawo. A suusataa wiide wonaa julɗo, a suusataa wiide wonaa duniyankeejo. Kono ko Nelaaɗo addi kon daranaaki. No ɗon. No woodi ka alaa. No woodi dongal. No woodi mo fewta e sonnaaɓe ma wi'a an ko muñal ɗum mi dogor ma, wallahi an tigi ɗa anndi. Na fiɗa waɗde ɗo ko haani kon. No woodi dongal ɓe Nelaaɗo wiyata an ɗa anndi ko yurmeende ɗum wonɗa ñaamirde hannde ara. Na ɗo fiɗa anndi ko mi accir ma ko ngal. Ka. Ɓe wi'i 25. Si a finii subaka. Ɗo e janngo subaka. Heure 24. Si feƴƴiriima a yewtidaali e 25. Ɓen 25 ɓe ittitaaɓe. Si ko keefeero, si ko sirkoowo, si ko biɗayankoojo, si ko majjuɗo, si ko weltiniiɗo, si ko tinniiɗo ɓeydanɗa, yo taw ɗo a heɓay 25, ɓe jooɗiɗaa yewtuduɗaa maa yewtuɗaa fii ko ko Joomi men tagiri en fii mum. Imma wakkilo maa accu. Sa heɓaali ɗum ɗo, ko Nelaaɗo accirnoo yo en daro kon, annabaajo ngo arataa, en daranaaki ɗum timmaali. Neɗɗo noon mo tawata so reenaali ɗiya huduluuji nayi ɗi ardinno ɗen, mo waawi timminde ɗiɗo tati, musidɓe julɓe? Na? Wowloowo tuma faalaawo, ñaama tuma faalaawo, ɗaanoo tuma faalaawo, e waɗa, bi maana ndaara tuma faalaawo, mo timmini ɗii ɗo, mo waawi rewde Joomi makko, o lontoo diina ka, o lontoo Nelaaɗo ka noddugol. Na? O waawataa waɗde. Jooni noon, ko honɗum awa haɗi o waawa waɗde ɗii ɗo, wi'en ko ɗiya nayi woni reenaaka ɗo. Ɗin ɗon, si ɗi reenaama ɗum, waktuuji hejji ɗin fof haray ko ɗo ɗii ɗo tati hettata. Si ɗin ɗon yeebaama ɗum, ko ɗii ɗo tati wona ɓuytaneede. Ɗum sen faami. Faami ka kaa faamaaki? Ko yewteten ko haa faami. Ha, si faami ko daroɗen ɗon, inchallah. Hada wallahu taala alam. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.